fulɓe mbi ko hoynirtono so saami hani ko hoccede ko onon namdotono yettima on ko onon kalno min gaddani on yewtere mon Kuccam rewino ɗo kono kadi nde arti e mbaadi kesiri tindade e sumgoji élection présidentielle 2024 yewtere Kuccam ina hokka on konngol yewtere Kuccam ina ɗaɓɓa miijoji moɗon onon jogiiɓe programme joginiɓe programme candidat ji moɗon yewtere nde ni bismi on ɗo e yawo habrirde Piindi TV yewtere nde haɗani ɗon made eggude tawoya on e galleji mon e gollorde mon e nokkuji kala ɗo nodduɗon Kuccam ma tawoy on toon yewtida e moɗon programme uji candidat ji moɗon onon ne kadi e candidat ji ɗi yewtere Kuccam haɗani ɗon ma jooɗo e plateau yewtida e moɗon tawi ko jayndiyankoɓe heblaɓe fattam lamiɓe nguna doge ɗe ganduɗa ko doge dagi tawateɗe ɗe e nder nde yewtere witende Kuccam dawrugol woni politique faggudu hono économique coftal balli e sport e fannuji kala ɗi ƴettuɗa yewtere Kuccam ma wertu leeso bismo moni kala haalda e moɗon toɓɓe e doge ɗe ganduɗa ko doge taweteɗe e nder nde yewtere witende Kuccam rewino ɗo kono kadi reftino ɗo fulɓe mbi waɗi watti waɗi koko wawi fof ko ɗo e Piindi TV